Borarde aussi Yassine Sy. Orang ngani Yassine Sy. Orang ngani Yassine Sy. Est-ce que ngani Yassine? Orang ngani Yassine ha? Est-ce que ngani Yassine?
tarimo kay jille jori famne Alamin mo ni Siri kung po ba? Ano ni Pepe Zuriam? Ano ni Henram? Ano ni Chayam? Ano ni Chayam? Tidak Chayam lemmi. Ala, ko Chay keso? Chay keso? Usul ni keso pulu miso ako na de wa de nyuku kwa. Wadde mi welti min kadi. Ano ni Silibam? Silib no lubi. Silib no lubi. Ano ko keso? Silib keso. Mi jabi. ndaw ko watti haqqille ko wada sayi ko jodi roddo ko wondo ko fako bibbi innande wallahi bada kireteji ene jeba pini tigi yere en ngara yere ko be wondi fofu mais haala be non se yimbe tara gardi mo wad mo alardina ko non yimbe non aduna yaay fulti an kadi andi be gardidabe kambe kadi be jabi ardeede ko khayartu ko wiende pulago kullay ko ni pulago wadi fulbi dem mo ceddo a non le salmini ma beñu ganna samba yoda yasin tangale jeje xolla biddu felle nga gure condi wonno andini mi an ko gorko mo diri kanki wali sawo nyuman hono won woni jibi sal wonno ko jadi dum gaddi mi koy mojo poder wala mayram bubana sotel ko bubura sin mari helle bu an so pulago darima dum do darimo ndardima yer ndaw ko haali wallahi no gonda France mi fonjima an batta ko caaya mawba ada am gatta ko furan kagal tu wobe kay paami goldo leñol wonko ngol woni
e paami kay ɗum ɗo wonko kewata kono kewe o jamma kay dimbe jooɗo saari piro maali nokku Samba Oumar Abdoulaye Badiri Sawkala ay Bumbaji Paare Demba Ɗigge Tigi Fambal o woni kay wona yimmo wona baba kono kay kadi diwni bayi bisimilla ma eɗen jogui ɗo noon o woni Podowal suko gorko goto ceerno cukalinde hay ɗo ceerno Alassane Diallo ummi ko ha looti bural looti beele jeeyi gural ceerno Ndiaye Ba ceerno serna weli en weliyaɓe tiga moƴo defde jalla jiima e ɗereji ganda fannuji Allah ceerno Alucene Ba o woni ceerno cukalinde ari tawtirede jamma ma o ne arde para dow mum kat nane dari climatisé ari direct notadema oɗo jamma ɗum noon ceerno Alucene Diallo bisimilla ma hane tiɗɗal ma haade noon fuurankoɓe ɓe darima ene dardi ɗo e yero e équipe mum woni ɗo oɗo équipe sofani ɓe cofnani pulaw ɗum ɗo noon ko Moussa Saganogo e Moussa Diallo mbaɗi ɗum kañum ɓen ndendi ɗiɗo jammaji ɓeɗo sukaɓe rewɓe keyri caggal maɓɓe joni noon yero kore ɗe nani ɓen jiiɗi ko tartuɗa kore ɗe kippaji ɓe ɓe jiya horto fof wonko woni lalorgal fof aɗa andi noon lalorti bisimilla ma so ndeysan Bigué ɗam ɗo ko kosam nayyi ƴaaki ɗam itta ko watta yiɗi ɗum eyyi min de kadi ɓem ɗaw hen ɗum no waraɓe ɗum ɗo ko kodde Dakar ni waɗa he ko ɓuɗɗi machallah a yiɗam Yacine Sese aɗa yiɗam kosam ɗam e ɗama hol ɗam nawata hen est ce que wona ɗiɗi fof ala yernaw goto ala wonmi nawde ala hen famodiran ɗo namdo Baba Dia Baba Dia woni ko andi hen ala fadaɓe ɗum ɗo deeƴe poosam taw hade faye ngal ɗum ɗo ko ñiiri buna woni ɗo buna e nebam sirme woni ɗo dow wallahi ñiiri buna neɓen sirme o yere sukaɓe ɓe teddini ɗum lelo ko toon rewa ɗum wona heɓa ɗo weɗɗa ɗum ko jonguyaɗo heɓa ɗum ma jaaha sahal leydi rew tan ɗum heɓa kono ala ɓe teddinima hen wallahi banneɓe kelle kele to wayi kele machallah ko weltare ɓe dakkanima kodde gaddanima kosam mbaɗanima ñiiri buna o so fuuranke yawri ɗum fuuranke aɗa manki tan no fuuranke ɗum ko gueɗal menen ɗum woni teddidinen ɗum ne satti e men hannde dañi ɓe teddinima e yero machallah fuurankoɓe e mbatten haqqillaji min jinno noon koɓe pilma ɓe ganda vraiment ɓe mbaɗi pula filmama konko didi tan pawonmi hen wallahi Adja Binta bisimilla haade aɗa jogui konngol tellina konngol ngol yimɓe noon bisimilla ma oto Adja Binta Adja Binta acca mbaɗe kelle wayi assalamu aleykum rendu fulɓe en puɗɗirima inde gueno ko senare woodani kisnuɗo kisnowo bokisal ala gaga mum townude kala ko towi mo pittali arsu ko yimɓe woni e tamande mum ko on woni jiɗo woɗa mbaɗowo laato en puɗɗirima inde gueno caabiɗo gurdam lori hen enɗam jokki guiɗogol e kala kone garɗino gurdam aade rutti junde ɗum assalamu aleykum dendagal keyinaɓe mi salmini on kaltude ene gasa wonde taw wala e mum ganduɗomi ni min mbiyetemi ko Aissata Ibrahima Diallo jeeyami koto wiyete Rindiaw Beeli Modi kelle ɗum wayi kelle ndeysan Aissata Diallo min beetima Seydi Diallo Rindiaw sa haali ɗum tan minen fof haqqillaji ɓe jewto koto sernaɓe waliyaɓe tigga moƴo defde Diallo jiima e ɗereji gande fannu Diallo nana suudi leppi leydi suuɗum leppi teddugal so wiyama noon tan min dutto galle kanji Seydi Diallo hayat on jarama ɗo pullo e cabato e sarkulle fof nan ɗo an Moussa Saganogo ka démocrate wallahi soninki hayata mbaɗanni so ceerno Demba Gangue haalama an aɗa jiiɓo wonno ko dillinti yimɓe ɗo aɗa woni ɗon wonno Moussa Diallo kañum bisimilla won tokara mbaɗe ses gonnen koye golle joni noon on mbaɗanaɓe kelle haade mabɓe yaade walla wallahi kelle wayi ne nden ka baboy ma aɗa laami ɓerɗe yontaɓe katal kange urgol lati gonɗa ɗo ko weltare ko faɗa ɗo ko laamorde sa yeehi ñoota lippi koddiku ɓamta foore ɓamtare so dewle gonno ko ƴiwole ngal ma ko gatamare yo jewru mone no adinoɓe pamodiron no funodaɓe
sa yehi ñemba goggoy ma jeewal jam doppe jom ñeñal jurum deero tambi wuro tekki muñal rondi woni ceerno Yaradoro Diallo mi salmini on mi juuri Celpulo. Masyaallah o khayat anon halama ne beli hala dar rokka kadi Wallahi. yero o hala makko na hawru ni Dodi ñoo